ene jogii caɗeele keewɗe goɗɗe. Ɗum noon, jannginooɓe ɓe fof ne, nde kirjinte heen, nde ɓe mbattata hakkille, ɓe ndutto e kelmeendi he. Ɓe njanngina ɓe terɗe maɓɓe ɗe taw. Terɗe neɗɗo ɗe e koye mumen, yo ɓe njanngu ɗe haa ɗe laaɓa. Kañje fof. Kadi yimɓe ɓe mbaawa seerndude hakkunde haalde tergal e ƴettaade wonaa gootum. Tergal ko tergal tan wiyetee. Yo, so haala, so no haale, yo haala, yo innde maggal haale. No ngal wiyetee ni, ɗum e ƴettaade wonaa gootum. Yimɓe ɓe njannga haa ngannda terɗe neɗɗo ɗe fof haa ɗe ngasa. Njannga nguurndam jawdi tawde ken fulɓe, no ɗi mbiyetee, ko ɗi nafata e darnde majji. Ina walla no feewi, gila to kocce haa e sifaaji jawdi, haa e nguurndam mum. So joomum en ngaynii, ne mbaawi janngude kette leydi e ngurtu. Eeyi, yo yimɓe mbattu heen hakkillaaji no feewi. Ƴeewan, nda tawi won ko joomum en naamnotoo goɗɗum. Allah jaaraama, a jaaraama, kadi jaagol ma waɗi fayida no feewi. Kadi hannde amin ngarta e ma e naamndaade ma hakkunde ɓiɗɗo e jinnaaɗo. Kadi jinnaaɓe hannde ne poti neede ɗum e needi moƴƴiri. Kadi ɗoftorde mbele joomum mbaawa ɗoftaade jinnaaɓe mumen. Sabu sa dañi needi ɗum, joomum nehata gila ne famɗi. Needi ndi jaaɓa e mum, kadi needi ndi maho e mum gila e cukaagu. Sa wi leggal joorngal, sa wi aɗa onca leggal, leggal oncete ko gila ko keccal, sa wi aɗa woppa haa yora aɗa onca ɗum helat. Ɗum noon gila e cukaagu joomum en yaare duuɓi 5 en, duuɓi 4 en. Hay ñande mum ni Jabboor haali alkulal nohngal, neene ngal ko ngal firti, o haali heen geɗe keewɗe. Ɗum tagi ngal janngini yimɓe ko heewi. Ɗum waɗi gila e cukaagu joomum nehete, mbele so mawni, joomum waawa ɗoftaade jinnaaɓe mum, so joomum yii kadi suudu mum, waawa toon maraade. Sabu ko huunde himmunde no feewi, kadi hannde min ngarta e ma ngal ɗon naamndal. Eyi, jaaraama. Ko faati e naamndal, ko faati e jinnaaɓe no poti neede ɓiɓɓe mumen, huunde wonde fayida. Kono noon, moƴƴi ko tawa jinnaaɓe, sukaaɓe ɓe ne keɗii jinnaaɓe ɓe. Ɗum noon ko onon yontannde nde fof kaaldete. Ɓuri wonde caɗeele nde ko nanngude gannde mben wentindirat tan, no Ceerno Karante Leñol wiinoo ni. Cukalel waawi mbeti, mbeti waawi ñaaku, ñaaku waawi bamum cukalel. Gannde ko ben wentindirta. E jamaanu kesam hesaagu, jooni so tawii neɗɗo o nanngi jinnaaɗo makko no mbiyaton ni, mère o tan, paa o anndaa hay batte. Mère o, paa o, ɓe nganndaa hay batte. Minen ko jamaanu amen, minen ngoni yontaaɓe ɓe, minen ngoni ɗum ɗo. Hay so jinnaaɓe mon no kaalda e mon, on keɗotaako, on mbaawaa ñeembude e maɓɓe hay dara, on mbaawaa ñeemtinde e maɓɓe hay dara. Njiiroton ɗum kono nanngirɗon ɗiɗo telefoŋaaji ni. Tawde neene ko jooni heɓi téléphone, o annda, onon njontida e telefoŋaaji, kamɓe ɓe njonntidananooka heen. Jooni noon njiyaa ɓe mbiya, "Mère, neene kay, téléphone o, o waawaa hay waɗde ni, o waawaa waɗde ni." Ɓe cikka tawde kam o annda e téléphone he haydara, walla kala ko jaaki mo e téléphone he, o ara o wiya yo ɓiɗɗo feewna mo. Hankadi ɓe nannga yummiraaɗo o annda hay batte. Ɗum wonaa noon. Te yummiraaɗo ko kanum nehata ɓiɗɗo, kanum jannginta mo nguurndam, no o jooɗorto, no haalirta, ko ɓoornoto. Neɗɗo janngine hay no ndaardata yimɓe, hay no ñaamirta, somo ñaama hoto salɓo en. Firti ko ɗum ko so nanngi lonngere o waɗi hunuko makko hoto wan. Eyi, hoto salɓaade. Ɗum waɗata noon ko mo ƴakka homo udditi hunuko ko. Ɗum addanta mo salɓaade. Jooni noon so mo yiɗi waasde salɓaade, o renndinat hunuko ko, o wona e ƴakkirde noon. Ɗum woni o salɓataako. Kono so mo ƴakka homo udditi hunuko ko tan o salɓoto. Eyi, wiya hoto neɗɗo, hoto salɓo no rawaandu ni. Ndeke noon neɗɗo o jannginaama ɗum ko huunde wonde fayida no feewi. E kanko kadi suka o, anndude mo jinnaaɗo makko, o hormoo ɗum, o teddina ɗum, kanum woni sababu goodal makko. Reeni mo gila o yontaani anndude huunde, o yontaani yiɗde huunde, haa o yonti yiɗde e yiɗeede. Jooni haa o dañi hakkille, gila o woodaani haa o woodi. So tawii o waɗii on annda hay batte, waawaa hay batte, ndeke ɗum ko juumre, ko firgiteede. Eeyi. Ɗum addonoyta mo dañde caɗeele, waasde mo teddinde jinnaaɗo makko o. Haa o yaha, ñande o fayo hurtoyaade noon, ɓe nodda mo hankadin, ɓe kuufa mo. So a yehii, toppitoɗaa esa o, so keeda caggal Allah, caggal makko. So a yehii, pittanaa mo, mbaɗaa ni, mbattaa ni. Tawa noon yumma makko ñande fof so wiino mo yo fitto, wiyata ko waawaa. Eeyi, so wii ya bitig, o wiyata ko mi waawaa, nel kaari. Naange nge no wuli, ko mi tampuɗo, fad haa ɓooya seeɗa, fad haa mi waɗa ni. Eeyi. Ɗum So resoyaama, so reenaaki, ko noon o wayata. Mo teddinaano ga jinnaaɗo muɗum, so wiyaama yo teddin gorko walla yo ɗofto esiiko, ɗum newataako no feewi. Neɗɗo ko ma hersa jinnaaɓe mum, o hersa woɗɓe. Ma o teddina jinnaaɓe makko, nde o teddina goɗɗo. O teddina mawniiko en, o waawa teddinde mawniraaɗo goɗɗo. Kono a tan ka o teddinaani jinnaaɗo makko, o hormaaki jinnaaɗo makko, so wiyaama yo teddin esiiko, waawa wonde. Eeyi. Ɓuri wonde caɗeele ɗe noon, koko mbiɗen ɗo ko, ko yimɓe ɓe no njiiri nguurndam ɗam ni, ɓe nanngi jinnaaɓe ɓe ngannda hay batte. Alaa ko nganndi, alaa hay dara, ko kaali fof mbiya onon kon nayeeɓe, kon ko sahaa nden wonno onon kon ɓennuɓe, ko nanngam e nanngam. Tawa noon wonaa noon ɗum waɗi. So joomum en kala ko njii teleeji ɗi e telefoŋaaji ɗi, hanti ko ɓeen ngonti jinnaaɓe, ko ɓeen ngonti seernaaɓe, ɓeen ngonti jannginooɓe. Ɗum woni, heewi ɗo mo huñaaki binnde mum, kono so a naamnii ɗum, filmuuji dogooji e teleeji ɗi, omo waawi haalande ma gila A haa